Jiwon kun inni no faala. Hi? E Sirifu, ko honno mi wata ma, honno mi gerdata ma, honno mi gerdata ma hakkunde ma e Allah? Kaw ma inna mi honɗum, ɓa hari mi haalani ɓe, mi haalani fof hi ko be jomba o. Oɗo, hakkunde ma e Allah, ko ɗum waɗɗa lan Sirifu? Ay, say o inni mo yiɗi. Min noon mi yiɗa. Andi Rabiatu, kanko kadi o yiɗima. Rabiatu jaɓa, no weltike, hi ya jombu mo. Nene, min hay nden inde weltala, Rabiatu. Donc min mo mi jombata, mi ndaara hara ko inde welayde lan. Taw mo mari darnde welayde lan kadi. Mo mari mbaadi welayde lan. Min mi suɓay wono nene ɓiɓɓe amen nene. Onon ɗo waawi seenagol haalana kawan, haalna yaya e ɗuma fof e yewtidaali. Ko min woni jombude, ka kan woni arde. E yewtiday taw. Min nayi oɗo welila. Ɗum anno ɗo. Non, min mi wakkilaaki de nene, mi wakkilaaki. Oɗo wela Allah fes. Ah. E Serifu. E Serifu. E Serifu Balde. E kan ñande ko ɗum wonɗa la wadde? Nene, on maaki yo mi jombu. Mi wona prêt, mi accepti yo mi jombu. Jooni non ko ma kadi tata ko yon jombina mo mi yiɗa. On forci la mi jombu, leer mi faalaka jombude. Ta ko mi jombu kadi mo mi yiɗa, men wondira on. Acce mi suɓano hoore an. Min na way ko oɗo welila, mi jomba on ɗo. C'est tout, voilà. Ale, nini la vie est moderne. Onon tuma o tuma o makana lan ɗo. Menen fewndo amen, hari ko ɓe ƴette tun ɓe inna ko oɗo woni moodi ma. Na e on vie ɗo men woni. En feƴƴino ɓe 21e siècle wonɗen ni, ene. Ko ma on tigi ndaara way. Acciren ni. Ah. Acciren ni ko faalaɗa ko waɗɗum. Mi laarde kare. Ko faalaɗa ko waɗɗum. En acciri ni. Mi jombata ɗo. Mi haalantama on ɗo. Mi haalantama fii dewgal aduna. Aduna mi haalantama fii dewgal. En acciri ni. Waɗu mo faalaɗa, jomba mo faalaɗa, haala mo faalaɗa. En acciri ni. Anndi ko ɗum waɗi Binet noddi taxi motard joma on may. An haalanata en fiju. Sina ko liye noon fokkituɗen. Ko boîte fokkituɗen en fijay toon. Noddumo. Mi yiɗa daragol ɗo ino ndiyan ɗan no ƴeewi. Ah. Noddumo ara quoi. May. Parce que koye motard a ƴetta ɓe tun deux fois, trois fois ɓe bewa quoi. Ala e décroche ɗum ɗo mo ko wani. Noddumo ara. Ah. Yiɗa daragol ɗo e ɗum annagol ni tun quoi. E Allah décroche an quand même ka haalnalan ko laaɓi kon mi annda. So ala arde ƴetta e goɗɗo ko ɓawi yoɓay woni. Ah, ok, awa, la ngabbi ma. A faami, lende mi nodduma hayno ko pone ko. Waɗu heña may. Waɗu heña may. Ah, fi Allah. Ay. Ah, ah, accita mo. Ɗum waɗi. Alassane, accita, na froise la, na froise la, dolo la. Laabi gel, laabi gel, ay, na ratta mbuɗe, na ratta. Eh, acciti mo, fi Allah, acciti mo. Non, non, non. Fi Allah. Ala serde. Accutu mo, non, yewa. Ala serde, ala serde, so copina. Ah, laabi gel, laabi gel, na ratta mbuɗe, andi, honto mbuɗe. Bébé, non, accita non, dolo ke. Eh, ko ɗum waɗi, ko ɗum ɓe. Accita non, dolo ke. Sa addi jooni mbuɗe, andi, Eh, acciti mo grand, fi Allah, acciti mo. Acciti mo, mais acciti mo, yew. Anda ko no, anda ko no. Acciti mo, non, yew, tora, c'est la, ko kay. Alassane, Alassane, waɗu hoore ma, ɗo fi Allah. Na ande andinirde, ngaru ko seera la yeeso copina. Malik, fi Allah mo. Ko tuma fuɗɗi. Ndaari pay kono dari no ndaara la. Ko tuma no. Fi Allah ma. Pay kono dari anda pay kono ƴeewete si ñawɗa ñawɗa. Non, accitan ko. Eh, acciti mo fi Allah. Eh, waɗi Malik, eh, ko ɗum waɗi? Malik, ko ɗum e yawre ni jooni yalta ko yimɓe seere travaux je ni. Ko mbuɗi mi duwa mo. Acciti mo fi Allah grand, acciti mo. Accitan ɗum e yewte. Accitan. Acciti mo non yewte. Ndaari fi Allah dolki soda ɗon keso. Ndaari ko nda ko. Dola ko mi Malik, Malik, billahi ɗum ɗo weltalam Malik. Ɗum ɗo weltalam. Ko ndaari fi Allah fokki tenge yaadu goɗɗo menace ma ko ala na wona. Fi Allah. Andi onon pullo, onon pullo ko ni wawɗon. On tigi wanna o moƴƴe yiltoro yiltoro on tigi bonde. Joni onon ko ni wayno. Alassane, Alassane. Haɗa yayno, haɗa yayno sodnalam beere. Joni sa ye, joni ko a yo sodi en ko ya ha ka kawta joɗa ɗon yara ɗon kadi. Ɓaata ñawli. Grand e acci hakke. Selu Malik, Selu Malik yewte. Ko ɗum waɗi, ko ɗum woni. On yeewo ñawlila. O yayno ka makki kam yeyta ɗum. O yawo ñawlola non beere o yara. O ñawlola secret o fima. Ko mi yeewo si ko mbuɗi o faala o yawo innela mi ñawloma, mi ñawlama. Mi junnama. Joni ka o ñawlola mo suuɗi la, o joni ko yo kawta ɓe mi yawo soda ɗon o yara ɗon. Ay yura gol. Alassane, a déconne. Malik, gana la. Mi déconne sa waɗi. Gana bola ngene ndino ni yewde joni. Mi andi. Malik, yeeso copina. Gonga ma few. Mi déconne. Déconne. Siɗa mari copine ko Malik, ko ɗum woni min mi waɗanta Malik. Ronka yoɓude to de. Yaafo, yaafo. Kala ko falɗa mi soode ka mi sotta. Yaafo ko ayo. Ƴamtila ko falɗa mi waɗante ka mi waɗanta. Ayo ko mi sodanɗo mo beere ni ha o darni. Kono tagaaɗo anndantaako, anndantaako quoi. Ndu motor ma, ndu motor ma. Ndu motor ma, mi waɗna doginde ɗo ko ɗum soodane beere haa fuɗɗa. Woni. O, mi yenna, mi haalante on. Malik, ka ko mi haala, ka ko mi faala, Malik. Malik, jooni ko hen si goɗɗo wonda. Wala, jooni grand ngay ko min. En ɗon yewti, a faami? Awa, waɗa mbuuɗi am. Jelo duwa ma. 300 000. Hiɗa anndi ko amen leyɗa? Mi anndaa to. Jooni nde waylan hoolaade. Mi wataama. Jooni ala numéro ma. Mi wataama hoolaade, mi wataama hoolaade, mi anndaama. Jooni ko hakkunde men en ɗiɗo woni. Jooni mbuuɗi ko hakkunde men, na kanko tawrima. Ko min yoɓata ɗi. A yoɓay ɗi. Hannde kadi waalata mi yoɓaade. Sa prometi lan a yoɓay ɗi, a yoɓay ɗi. Hannde waalata mi yoɓaade. Sa inni a yoɓay ɗi. 300 000. 300 000. 300 000 ka. 300 000. Hannde waalata mi yoɓaade. Ok. Grand. Ok. Jonna numéro ma, mi wara. Ƴettu ɗon, 610. De ko woni petit, tan sottanama beere Allah huɗan. 610. Aha. Tan sottanama ɗum beere Allah. Kala kadi fof ɗo sodango ma beere. Si mi yaali noon, ɗum ya anndu ɗum entre men alaa to hannde kay ko entre men en ɗiɗo nan. De ko woni petit. Jooni mi yoɓay ɗi hannde waalta. Mi sonnama beere a soda motoru. Ara seera ala yeeso copine. Malik. Malik. Koye pay koye. Malik a hersini lan. Malik hannde a hersini lan yeeso yimɓe ɓe Malik. Malik taw kadi se yalti. No mi ɓe nganndiri, mi miino mo ko grand grand. Taw ko fii beere goɗɗo seeratama e travaux Malik. Ko ni tuba kun galère. Et puis encore mbuuɗi ndi ala nawnana 300 000. Malik, est-ce que min a ko téléphone nangon ɗo mi yeeya mi jonnama no. Malik. Sa mono fii ɗum fiyalla. Malik, ɗum ko welaare lan. Taxi motajo on ari. Taxi, taxi. Ah, grand, petit mi junno ma ɗi mbuuɗi ɗum neeɓi ko an jooni a ransa. Eh, petit, petit ko a 10 jo. Non, non, na 10 yaga. Min petit o yanko ko quartier ɗo, tu es le numéro 1, billahi. A walla la on affaire jikko ay ka. Jooni non addu non. Petit. Wala hannde an kadi ko a yaroru beere. Petit ay, jaɓu petit arrange ɗa wona cool, ay ka. Petit ko a 10 jo. Grand, 300 000 ko 50 000 wata lan junnude. Ah, petit, a yawa lan. Ah, de grand, ah, de billahi wata lan. A yaltan ko ɗiɗo alanɗa ko. Min kan rex mo mi waɗi on non, kadi ɗum yoni. Ni, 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 miɗo duwa sodde confo. Confo 70 000 mi waɗa ko dande an ɗo. E bande ji haɓɓa. Jooni non si jiwon ko anndi non ko fenaande jokko. O anndata. So anndi ko fenaande jokko de, mi so naɓi lan ko, so naɓi lan police ko ɗum watte. Mi yewti ka makir mi sonna e beere. Si ko sifa ɗum ɗo hannde kay mi tawake e programme ji ma ɗen. An non a jiñay. Ah, de mi tawake e programme ji ma ɗen. Si ko fii ɗo nannga ɗo kadi fiyalla. Kadi ko 50 000 wala maɓɓe naade. Min mi ñaamta hakke goɗɗo. Ade, wala maɓɓe naade fi 50 000. Ah, oui, won non cool, fiyalla. Kerɗa andu no hannde sa ɓe 50 000. Ko projet gol ɗaɓɓa ma ɗo petit. Min kay gola wawno ƴettugo mbuɗɗi so addi ɗi min na wadde haalde. Ko ɓene wonde so waɗi dépôt ka numéro ma petit. Soɗɗa. Maɓɓe rennotoma. Petit mi ombete wa ante radio. Petit mi eti sonna en beere. Ay ka. Non, petit ko a 10 yo. Ay ka. Ça va? Marsude? Seeɗa. Waaw, kono enneteɗa? Ko Rabiatou Ba. Waaw. Rabiatou Ba. Ko quartier ɗo wonɗa? Ah, ko ley ɗo mi woni. Ley on to? Ley ɗo, ɗi kuuji ley ɗo. Waaw. Kono mi ɗuuɗa yirde ma telen ɗo no, ɗule mi rewa ɗo moƴƴa no. Ah, min mi ɗuuɗa goye tabitude ley ɗo, parce que mi yaha e janngugo. Ok, là-bas ɓen ɓe yaltata pandi. Là-bas des vrais. Merci. Ah. Abi, tawa an junde numéro ma. A weli lam vrai, vrai, vrai. Har non ka na weli welali on de. A weli lam moƴƴa, moƴƴa quoi. Saga ngen wonde normal. Et puis, min, ka quartier ɗo, mi ɗuuɗa jindugol ɗo quoi. Parce que fiyon nun, mi yiɗa mélange dugol ɗo e petit yo zarji gon ton quoi. A faami? Donc, si min ye wondu, c'est pour quelque chose de spécial. A faami ka? Donc, est-ce que a wawan jonde numéro ma wonden quoi? Jonnama numéro am ni, wonden enen ɗiɗo. Wano wondigal façon non ɗum won. Faalama kelaade. Waɗa, wona bébé an quoi. I love you, I need you. Ndaran itti dow hannde. A ndaari lan moƴƴa? Mi ndaari. A ndaari no mi way non? Ɗa foti. Min si ɗa hiɗi lan, a jombay lan. Faami? Min giggol travaux, min mi tawaaka e sifa ɗin piiji. Kala faalaaɗo lan o naɓa yaɓɓere gorko amen o jomba lan. Ok? Accay hakke no merci ma, mi yiɗa mettinango goɗɗo nan. Désolé, a yaha ndaari lan woɓɓe goo. He! Est-ce que ko junno anndi lan? Est-ce que tu me connais d'abord? La ilaha illallah. Eh, Abbi. Ina wawa ma darnude innade quelque chose ne va pas, wiya assalamu aleykum. Anndi kono waɗi yilto ɓaawal si Yalla, miɗa hersa ma, a nani? Min ya yilto ɓaawal sela. Miɗa goɗɗo tawda en ɗo ɓe hutolan ko quartier ɗo. Min fof no hoolilan ko quartier ɗo. A faala wonde en sécurité? He, a faala wonde en sécurité? Min sa wonata en sécurité ko a wonda yan. A wata yiltaade ɓaawal. Iyo, ɗaɓɓoya rewɓe goo. Min anndi rewɓe no seedi, rewɓe fof na gootum. A faami? Amin non ko anno min. Min siɗa faala lan a tawoya e mawɓe amen ko amen. Ah, ande yaade ton. Mi ɓay mi yiɗima. A e yaha ɓa mi yiɗi ma. Min mi wata yiltade ɓaawo ma. Sa wona en sécurité en wonday. Famille man kadi wona en sécurité. Oh, ko non siga ɗi piiji ɗo, may. May sa jokki lan balero amen ɗum mi nodde ɗo joni no ya. Ah. Sabu naade ma non koye suka. Abo mi ayna ma ɗo ayotoya. A ko jiwun nani? A mula baga billa oɗo rawnu tun.